Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma aghfir lahu warhamhu ya Rabbi. Ya ayyuhan nafsul mutmainnatu arji ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ɓe confirmé wondema ɓe duwayenɓe men ɗo, ɓe mawɓe men ɗo, kotiraaɓe woɓɓe, baabiraaɓe woɓɓe, bappiraaɓe woɓɓe, maamiraaɓe woɓɓe, wondema ɓe feƴƴini Mamadou Silla. Silla patronat no jama on anndirno noon gila tan Lansana Conté. Wano menen jeunesse yaagal amen fof ko ɓee ɗo men annduno. Sifa ɓee ɗo en nun Gergeeji, Mamad Dalaba, Mamad Sagale, ko ɓee men annduno ko patronji. E sifa ɓen, e sifa ɓen, e sifa ɓen, e sifa ɓen. Hannde fof yehi, fof yehi, ko seeɗaaɓe heddi e maɓɓe. Sabbo ɗen ko men ko musiɓɓe, yen anndi enen kadi aray ka aduna ɗo. Fellite ko yaw, miɗo iwtiri ɓaawo ma, ma yahu mi yahoyay, ma yahu miɗo ara. Kono pellete alaa heddotooɗo ka hoore leydi Allah ɗo. Ko Allah wi ka Qur'an ka suratu Tabara kadi. Ɓaawo ka usunuɗen ko o wi ko tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ko mayde nden o adi tagude tawo. Ɓaawo tagi mayde nden haa nde gasi. Mayde nden ka woni ɗon kañum tigi ŋalɗi. Mayde nden hino yetta Allah mo, no subbin hino, hino rewa mo. Ko taguɗaa ko fof no woodi ko nafoto, ko taguɗaa ko fof no woodi golle mum. Ko honɗum min woni golle am? Wano piiji hedditiiɗi, wano Baaba Adama tagirano, tawi no hawji hay gaynaaka tageede. Wonki ki sooraama haa hewti nokku goo, tawi mo wubba faala immagol koyɗe hay sooraaka wonki taw, o wi, "Jebbilo, jebbilo, waɗu doyi, jebbilo." Eppa Ibnu Adama no hawji. Eppa Adama ya hawji waɗu doyi. A mayde nden kadi hawjirno golle mum ɗen. Ko honno woni golle an? Honno woni golle an? Ko honno mi rewirte? Wi wota hawju. Ka goɗɗo goo miijitanooki, ko min miijiti, ko min eɓɓi, ko min waɗi, ko ɓuri wiyetee kun faya kun, tawi a woni ko wonuɗaa kon. Golle maa ɗen no ara. Wone tan juutuɗo, si o tagi ko wiyetee ko ngurndan. Woni tan juutuɗo. Woni mo hayre wuurunde no woodi, leggal wuurungal no woodi, mummunte no woodi. Ko woni ka ndiyan kon fof no woodi ko wuuri, ndiyan ɗan tigi ko wuuruɗan, ndiyan mayɗan, si ɗan maayi tun a yiyay ɗan, ɗan ɓowray, ɗan sansay, ɗan adday luuri. Hayre si tawii nde maayi, sa tappii nde, fettere yaltata, musiɓɓe. Janngen Qur'an, janngen Qur'an, jokken ko Allah wi'i kon. Feere alaa, fof yahen gooto gooto. Feere alaa. Ta aduna hodu en, ta Ibuliisa iwtiri ɓaawo men, o udda noppi men ɗin, o udda gite men ɗen, musiɓɓe. Ndaaren diina Allah kan, ko yaadi kon e Qur'aana makko laaɓuɗo on, o wi'i wondema, "La yudi'u amala amil." O wi'i o bugotaako golluɗo gollal moƴƴal ngal, o hawka ngal tun fii ngal golla ko moƴƴi, maa fii ko kanko wi'etee Allah. Mo kala ko golli kon ko fodi, no yaaka ka o yaafoo ko boni kon, o watta ɗum ko moƴƴi, kono goɗɗo gollataa ko boni, o hawka ɗum. Sinaa o yoɓay mo gila ka aduna ga haa yawmal qiyamati. No woodi non woɓɓe hewtoyooɓe yawmal qiyamati tawa fuu heddoraa. Sabu kabaa'irul ismi, junuubiiji moolanteeɗi ɗi tuubanaaka. On ti holo ñande woo ko janngo. Ñande woo ko janngo mi maayata. Ñande woo ko duuɓi, ben an heɓuno duuɓi 90, ben an heɓuno, yumma an heɓuno duuɓi 90. Menen ko men tawɓe duuɓi. Ta jaɓu ɗum, musiɗɗo. Tawa lala e duuɓi, tawa lala e gandal. Ya waawi tawde jawdi façon goo, kono tawa lala e jawdi men. Fii honɗum? Wano jawdi sa ala hakkil, ko jogiiɓe hakkil ɓen ronata. An ko yo ɓe innu ko ɗum ɗo, kono ko kamɓe dirijata. Si hakkil ala, ala, ala. Haray ko ɗum Mamadou Sylla ɗo, Alhaji Mamadou Sylla, patronat feƴƴini. Feƴƴini haray histoire Mohamed Sylla buy hino andi, hano fewndo Lansana Conté. Haa Dadis Camara, haa Général Konaté, Alpha Condé, Général Mamadi Doumbouya fewndo ɗo, ko politicien ɓe wonno ɓe ɗaɓɓude ko wiyete laamu. Ɓe no udditi école ji ɗuuɗuɗi Conakry, no udditi empresa ji ɗuuɗuɗi, société ji ɗuuɗuɗi e nder la Guinée. Naasi ko mbuuɗi manki, naasi ko doole mankuno, naasi ko angal andindireede, kono mayde annda ɗum, musiɓɓe. Mayde annda ɗum. Mi wonɗo e wolde ɗo jooni, si Allah haaji, si mi towni foofaango ngo, ngo jippotaako. Si docteur aduna on fow yehi haɓɓi haɓɓere goro, ɓe tawoy kibemɓe ɓen to, si ɓe ari, ɓe waawata jippinde foofaango, musiɓɓe. Tan yejjutungal dewal Allah. Ok, merci Agibu. Ok, mi ƴettay on jooni. Haray ko ɗum ko muñagol. Yalla yaafo ɓe ƴetti si, yalla yaafo ɓe ɓay ƴettitiiɓe. Enen ka yo waɗu en e diina ko Allah hiɗi yarli. Ya Rabbi, ya Rabbal Alamin. Allah e baraji men ɗuuɗu ɓura junuubiji men, parce que Ibnu Adama ko waɗo jum goopi. Ibnu Adama ko bakkunɗino jum. Haray fi mayde makko nden ko ɗum haray miɗo ƴettude ɗo. Allah e ɗumannade moodi. Monsieur Agibu Diallo, ɗo na fewndo ɗo nun. Tan ƴetti on. Alo, on jarama, na laaton. Sabbe lan, sabbe lan, sabbe awa, sabbe. Sabbe, sabbe. Andi Bluetooth on active, sabbe. Ooh. Modi. Jom anda. Aha, alo. Alo, jarama. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Fen ɗo ni mi wata noon ƴettude ɓay ko fi mayde. Alo, assalamu alaikum. Alaikum salam. Na laaton. Jam to alhay ɗon. Ɓey ngure nde fof no e jam. Ko jam tun oɗon goy ton. Yettude Allah, yettude Allah buy. Ah, alhamdulillah, ko jam. Awa, konto wonɗon, modi konto? Miɗo Côte d'Ivoire. Miɗo siiwa o ñande o ñande, meɗen weltori, meɗen weltani on sapota ko na seeɗa ko wonɗon e kutude ko. Ino nafi men moƴƴi, moƴƴi. Ko Allah, ko Allah, ko Allah. Ko onon ɓuri. Meɗen weltori, ino ɓuri ko men heɗoto kumpital mon ngal no ɓurani seniiji ko te aduna Allah kon fof ɓayo goo goo ko adi adi ko wona e ɗemngal amen. Ɗo noon men nanay ko wowla kon e ko acca ko fof haray meɗen jenti. Kono kadi wota ɗin haa ɗon. Min mi alaa ngal ganndal, mi alaa ɗin duuɓi. Ko mi maccu kun Allah mo jannga amen. On wotan to on tigi haa ton moodi onon kadi. O, ɗuuɗu, ɗuuɗu. Ah, moodi o, wallahi, wallahi meɗen weltani on. Ko honno waɗi? Meɗen weltani on, meɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah, yo Allah ɓeydu kuutel, Allah ɓeydana en darja on, o ɓeydana en duuɓi ɗin e cellal ngal. Amin, amin, amin. Meɗen weltani on fota, fota. Amin, kadi ñande o, ñande jama on no heewi, men siiva moƴƴi, moƴƴi. Yo, on jaarama, on jaarama. Awa, mi anndini on, o moɗon, o mon, min ni. Men e humputude ko honno. Alo, min ni. Yo nande. Awa, o audio mon ɗo, mi wattay mo. Naam. O audio mon ɗo mi wattay mo. Miɗo jenti. O audio mon ɗo mi wattay mo addude ka groupe fii no jama on yi'ira jentotora nani. Awa, awa, si Allah. Mi hokki on ngal teddungal ɗon. Miɗo weltani on. Mi weltanike, mi weltanike on. Awa, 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 Ali barka, Ali barka, on jaaraama. Ko onon men ɓuri weltanaade. Miɗo weltani Allah, mi weltani on. Sabu na meɗen faamude ko honɗum woni e feƴƴude e aduna on, immorde e mooɗon, ko humpitoton kon hino nafi. Fota, fota, hino nafi men. Haray ko meɗen ɓeydi on wakkilinde muraadu ndun fota, fota. Wota on aamu, haray jama on no heɗii on, woɓɓe boy humpitaaki on ma, si en humpondiraali, si men ndaaraali on, haray men anndaa ko honɗum woni e feƴƴude, ko honɗum fewndii. Men nanataa français, men nanataa anglais, men nanataa ko heddii kon fof. Ko ɗum waɗi ko yewtoton kon hino ɓuttina men ɓernde, hino waawi wa si tawii menen kadi, haray meɗen, men tawaama e won e feƴƴude e aduna o. Meɗen weltori on fota, barka mo koɗo ɓa haray mi accita haray woɓɓe goo kadi miɗo anndi no habbi, haray on weltanaama fota. Non, fenɗo ni goɗɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. E innde mon nden ko honno? Innde nden ko honno? Ay. Uf.